assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonɓe yebde miɗen e best média tv ɗo e nder leydi meɗen ete Gambia caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam yettude jinnaɓe seeranɓe meɗen kala min calmini dendagal yeɓoɓe meɗen wonɓe ɗo e nder leydi men Gambia ha e diaspora o on calminama on juurama on mantama on jarnama kadi oɗon mbiya kadi bisimilla moɗon e yewtere moɗon Codé Pinal ɗo henne best média tv no gowɗen wadde e kala ñalawma hande noon en joguima beelemma mawɗo e fartange kadi mawɗo wonde kadi bismade ɗo henne kadi hilifaɓe meɗen ete diine e sehilaɓe meɗen kadi gam yewtude kadi eko hucca ko eko faya ko so Allahu lamɗo jaaɓi nde tawno enen foof en kumpani ɗo e nder leydi meɗen ete Gambia no aduna wowi waɗirde ni enete kadi fedde men mbitende fedde pellital ɗo e nder leydi meɗen ete Gambi kanumnene ko noon tigui gowi waɗirde woni dawol ummade ɗo henne e wuuro men Gambi tinda toon wuuro men teddungo Madina Gounass gam yaade yettade e barkonirade e guesa ceerno ene julɓe kala gowi waɗirde e nder aduna windere ko adi eɗen gaare e invité ji meɗen tan eɗen gandi yewtere nde no woodi tambiɓe ɗumenete no hannirta ni enete woni Dabo Térédine Dabo Térédine noon ko jeewo ko wiyete ko faate ko garɗinta suudu walla ko yonnata galle guila e salon ngaji moɗon ha e bitikaji moɗon ha e ko nandi hen kala jokkodirɗo e Dabo Térédine ene wayno ma galle ma yood ma sal ma feew kadi ma kadi e nokku ma gollorɗo ma waw fewde tigui rigui no hannirta ni enete jokkodiron e Dabo Térédine e 7204731 7204731 walla ha joni noddomo e 516866 516866 kono kadi e nder hen hamin jaada e Serigne Fallou borom Helcom Chifa mo ganduɗa ko ñawdowo mawɗo ɗo e nder leydi meɗen ete Gambi joom lolle moƴƴo joom ɗum ɗo pegge moƴƴe ɗe joom talki moƴƴi ɗi kono kadi mo ganduɗa kadi ko ñawdo ko faate kadi ko wiyete ko hémorroïde walla payel walla kuuli walla kadi fibrome walla kadi ɓe ganduɗa kadi tiiɗani to banggue dewgal e gueɗe goɗɗe kewɗe Serigne Fallou kanko ko ñawdowo ɗum kala jiɗɗo jokkodirde mo wawi noddudemo e numéro gonɗo e écran o 20734 31 2073431 e yettude jarnude kadi Ablaye mo ganduɗa kanko jogini en caméra ji kanko woni e technique o eɗen jettamo eɗen jarnamo ko adi nden tan mi bismo imam mo juma Séré Kunda ɗo e nder leydi meɗen ete Gambi woni Alhaji Boubou Mbacké mbiyen mo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu imam. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seydi ceerno Tokor alhamdulillahi rabbil alamina wa salatu wa salamu ala rasulihi Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu taala anhu wa an sahabati ajmain wa man ihtada bi hadihim ila yawmiddin caggal yettude Allah e julde e nelaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aywa mbiɗen mbiya on min notima e noddandu ndu an ceerno Abou aywa noddandu hono ɗo e best média tv min gari ɗo noddade noddandu nde wonno eɗen jogui fedde meɗen fedde pellital aywa no wayno waktu muɗum koko heedi joni noon ko ɗum wonno ceerno meɗen ceerno Abou nde wonno ɗum ɗon ko haaju e makko aywa o noddi en ɗo henne pour yewtude hen seeɗa inchallah ko min musidɗo moɗon Aboubacry Oumar Mbacké aywa gonɗo ɗo henne Séré Kunda assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh eywa on nani woni imam mo juma Séré Kunda woni juma men mawɗo gonɗo e nder wuuro men Séré Kunda kanko woni toon almami woni imam Alhaji Boubou Mbacké en jettimo en jaadimo en mantimo e darde makko e diine l'islam e darde makko jokkere en ɗam e jarde makko kadi ɓiɓɓe fulɓe kala tawateɓe ɗo e nder leydi Gambia kono darde makko kadi e fedde men pellital no hannirta ni enete en jettamo eɗen jarnamo eɗen ñagonomo kadi balɗe juɗɗe wondude e cellal mi salmina funeram tokoram ɓi nenam mo ganduɗa kadi kanko e dendagal sukaɓe Madina Gounass naɓe tawateɓe ɗo e nder leydi meɗen ete Gambi nde tawno kala jiɗanɗomo moƴƴere walla jiɗanɗomo moƴƴere no hanndi ni on ko guiɗoma ko sehil ma nde tawno mbiɗa haala ɗum e kala waktu
mbimi so koɗɗe nen yettima Madina Gounass ko sababu nde fittandu ballal Allah Abou Niass e Ama Tidiane Tall e sukaɓe fedde jokkere endam Madina Gounass tawateɓe ɗo e nder leydi meɗen ete Gambie ɗum noon eɗen jettaɓe no fewi eɗen jarnaɓe kono kadi ko jungo ñaamo men nde tawno en gollidi ko heewi ko faati e banggue ko mbatten ko woni ko faati jewte meɗen ha e kala e radio ji ɗi kala eɗen jaada hen nde tawno kadi ɗum ɗo so yonti ko himme makko ko haaju makko kono kadi eɗen gandi fedde pellital so haalama ɗo e fedde pellital Madina Gounass ɗo e nder leydi men Gambie so haalama ballal Allah Abou Niass o wona hen sara so wonani hoorene o wonata laaci kadi nde tawno ko kanko kadi woni fofof guila baba Djibril wanen ha Ibrahima Wadde en e imam Mahmoud Thio en kamɓe fof eɗen calminaɓe no fewi eɗen jarnaɓe Amadou Boubou Sow en eɗen jettaɓe no fewi ɗum noon ballal Allah Abou Niass konngol arti ha e ma calmina téléspectateur en yeeɓoɓe Best Media TV e toɓe mbawi wonde kala ballal Allah assalamu aleykum bismillahi rahmani rahim caggal yettude Allah e julde rasulu sallllahu alayhi wa sallam ko salmitadema koddanene Abou Ba kono kadi ko salminde kadi ewa yeeɓiyankoɓe Best Media TV kala toɓe goni eɗoɓe goni enoɓe goniri funnague ɓe hirnaguere wo kame worgo kadi salminde kadi machallah woni Sirin Fallude Ablaye woni hoorejo mono Sirin Fallu borom Helcom Chifa voilà borom Helcom Chifa salmindemo e juurademo machallah kono kadi salminde kadi cameraman meɗen o ko Abdoulaye de Abdoulaye Sall ewa caggal ɗum ko salminde e juurade hono ceerno men kalifa men tedduɗo hono ceerno men ceerno Alhaji Ahmadou Tidiani Ba toon to wuuro men teddugo Madina Gounass yo Allah junno gurdam ha juurta wadde hen cellal ha heewa ewa min calminama Seydi Ba min juurimama sikki ala pulaariyankoɓe mbi saladade ɓuuri firtidade ɗum noon ko aadi bilaadi Allah addi en ɗo e dow jaam wondude tohra meɗen hono imam men ceerno men khalife men Aboubacara Bakke noritade koddanen Abou Ba gam yewtude eko imam jujjuɗo joni seeɗa ko fewti alal pellital ko ɗon tigui Allah jarama o woni ballal Allah Abou Niass ɓe mbi noon suka so jungo mum laaɓi tan yadata koye mawɓe walla ñamdata koye mawɓe woni ballal Allah Abou Niass nde tawno eɗen gandi fedde pellital no mbiruɗen ni ko guila e makko e baba Djibril wanen wonno ha joni kadi o haaɓani o heppani kadi o heñaki omo hen foof tan ko gam diina l'islam o foof kadi ko gam wuro men teddugo ngo foof kadi ko ɗaɓɓude weliyo Allah e weliyo ceerno men woni khalifa men tedduɗo El Hadji Ceerno Ahmad Tidiane Ba Allah junno gurdam makko wonda e cellal ɗum noon en gartat e imam holko mbawɗa sifanade en e ɓuural gongal e yaade woni barkinurade e guesa ceerno guila e ummotoɓe ɗo henne ɓe eɓe tawoy toon ɗon ɓe holko neɗɗo kanum hande wawi wadde hen to banggue doole muɗum e to banggue jawdi mum e to banggue peeje muɗum kala holko mbawɗa sifanade en ko addi eɗen garta e Abou Niass no hannirta ni en kañum pellital aywa ko hunde nde ganduɗa ko hunde mawde no fewi ko ɗum sosa ko nden ummotonoɗo tan ko neɗɗo goto hono bammum ceerno meɗen ceerno Tidiane Tall eyyi ko bamma ko tan ummotonoɗo e yaaha Madina Gounass eywa caggal ɗon ina ɓeydo ha ɓe mbatti ƴettude guele ha joni ko bis ƴeftete kono hay ɗum nene yonata ko joni ko bisuji